Weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. Weltaare TV takkusan yoni to babaɓe, to juude, to hayre law, to hayre gollere, to hayre mbar kaska kon takkusan juula ha e nder galle Diallo Alsane hamme ha to galle ceerno hamme Bousso to Seno Boussoɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie. Masouda Wul Abul Khayri ko goto e lundiyankoɓe gaddiɗo landa wiyete ka PPP e ñalawma hanki o e saahaɓe joɗino conférence de presse kanko e landaji lunda goɗɗi o suuti konngudi hollirde kay e oɗo saaha joni wonde laamu Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum ɓuuri bonde kay hay laamu Wula Abdel Aziz to leydi Sénégal, producteur wondude e biyeteɗo scénariste wondude e yimɓe sappo e ɗiɗo woɗɓe taw ko zunoɓe film biyeteɗo série Cirque Noir kañumen kala teɓama e oɗo saaha joni tawi juuɗe police to leydi Mali. Karima Keita gonnoɗo to leydi Abidjan taw ko ɓi hoorejo leydi ndi e oɗo saaha baɗaɗo mandat d'arrêt contre international gonnoɗo to Abidjan e darti hoore mum o faati to Émirats Arabes Unis to leydi Niger. Wat boni ɓe mbaɗi jangu mumen ɓe mbaɗi to wuuro wiyetego Darday e nder famde Tilaberi ko famdi kala ɓe jooɓima pittali 37 neɗɗo to leydi Cameroun kareli leñamagu to seɓɓetere o leydi ndi waɗi fodde 10 neɗɗo mayiɗo e 49 barmuɓe hen fodde ujunnaji yimɓe e oɗo saaha joni dogui paati to banggue leydi Tchad mo rendude koye mumen bisimilla moon e ketki hotodirte joni jañoɗen. ɓattake jaam gondaɗo Yaya Samba Djeliya Ndiaye tawteɗo to Paris lamorgo leydi France jettindo ɗo wulago ngo Mamadou Abdoulaye Ndiaye to leydi France. Mamoudou Kalidou Watta joom wuuro Thiali Makka wondude Oumar Kalidou Watta to Paris lamorgo leydi France. Mamoudou Saydou Ndiaye to Thiali eɓe gullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe Thialinaɓe Kanela naɓe Magama naɓe Matam naɓe Mauritanie naɓe Sénégal naɓe Gabon naɓe kala jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe gennaɗo mabɓe biyetenoɗo Sadio Abdoulaye Ndiaye koto Dakar o yalti aduna altine hanki 16 juko hitande ujunnaji 2021 eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala siftinde on noon yettiniɗo wulago ngo ko musidɗo men sehil men biyeteɗo Yaya Samba Djeliya Ndiaye tawateɗo to Paris lamorgo leydi France. eɗen mbiya tan dow inde ceerno Habou Diallo yo Allah yurmomo yafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala. ceerno Djibisi ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djibisi ko jaaɗiɗo balawal e danawal kala labɗo reedu malaɗo wune newiɗo sanne ceerno Djibisi ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa sanne. ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗiɗo ciide jiiɗa cirol omo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi so tawi a ƴettiɗe hen fannu goto sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 13 rafin yaltayma ha laaɓa. fannu goɗɗo so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde 19 rafi ne yaltayma ha laaɓa. ceerno Djibisi ne yawrani ɓen rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita ronkoɓe sowade e rewɓe dororaɓe dartoraɓe kala. ceerno Djibisi ene yawrani ɓen rewɓe kadi ronkuɓe resede wonduɓe gorko seydane walla gorko ladde 1471. ceerno Djibisi kañum numéro téléphone mum ko 47 numéro ceerno Djibisi ko 47 22 80 84. ceerno Djibisi ko laaɓɗo reedu mallaɗo wone musidɓe teddumalɗo ɓiɗi Ganndal hannde.
ceerno Djiby Sy en wiye dendagal kelineɓe mum kala garowo yo addor nokku mum to waɗir safruji mum. ceerno Djiby Sy ko jawrande ɓen worɓe yawɓe yitade koye mumen walla jippiɓe leeso walla ustoraɓe goraku. omo andina yimɓe kadi o heeɓi leɗɗe kese pul, omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku to neɗɗo bawɗa wonde. ceerno Djiby Sy komo Allah lumiri hannde Ganndal mbadden damɗo faade makko. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone e mawbaare 17 lewru juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah. hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie putorɗen dadiɓe halfinaɓe nden ka e kisalmaji kaɗɗe ɗe leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui ñande altine hanki o wonde ɓe paabima sagataɓe jeeɗiɗo wonnoɓe e laana tawa kadi ko wonnoɓe ɗanne suudaru ɓe paaba noon ɓe koye nder falde Nouadhibou laana mabɓe wonno tigui ko yuude e nder ɓen jeeɗiɗo faabaɓe noon hen nayono tampi sanne nawama to hôpital e mbadi safruji ɓe kolliri noon ɗeɗo kamɓe ɓe cellani ɓe noon koye kolliri ɗeɗo balɗe kala ɓe gonno tigui ko ɗeɗo balɗe kala koye nder maaje kaɗɗe he ɓe gonno kamɓe kala noon ɓe kolliri wonde koɓe 54 neɗɗo ɓe gonno e laana kay caggal nde ɓe ummino gam yidde natoyde dongre Europe e ɗanne suudaru ɓe holliri noon balɗe seeɗa caggal nde ɓe ndemari ko ɗon tigui laana mabɓe paani dendagal guura koɓe jogui noon guila e ñamde ha e ndiyam kala ɓe gayni ha laaɓi ko ɗum saabi yoga e mabɓe mbasi hen pittali men mbiɗen laana ka ko 54 neɗɗo gonno hen kono ko yimɓe jeeɗiɗo tan keeɓi faabede hen ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie wuuro Nouadhibou yatirani caggal e oɗo saaha kala mo e campagne ko fate vaccination haɓade coronavirus ñakko coronavirus laamu leydi Mauritanie ummini oɗo saaha kala wuuro Dakleta Nouadhibou noon ɓe kolliri tigui wonde e oɗo saaha joni fandare mabɓe kay wonno ko yidde ñakkude ujunnaje 10,50 neɗɗo ko ɗum wonno fandare mabɓe kono altuggi kay ko hugge alkamisa faade ñalawma hannde o ɓe kolliri tigui wonde ɓe puɗɗima ñakkude ujunnaje 9,969 neɗɗo fuɗɗiɓe ƴettude ñakku men hano hannirta ni Nouadhibou ɓe kolliri jogui ko 17 centre tawa ko nokkuji to yimɓe ñakkoto hen 12 ko centre uji fixe keddiɗi ɗi ko mobile e nder leydi he kala e nder wuuro ngo kala Mohamed El Moustapha Wul Mokhtar ko conseiller waɗi Nouadhibou wondude Sidi Ahmed Wul Lehibiba altine hanki o noon ɓe on ko tigui ko on ko hakima Dakleta Nouadhibou ɓe mbaɗi noon hollirama tigui ñande altine hanki o noon ɓe mbaɗi tour dendagal ɗiɗon centre uji kala tawateɗi e nder Dakleta Nouadhibou ƴewde kay holno ñakkoji ɗi jarata tawi ne jara hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen honno mbiruɗen gardidi kabaruji men altine hanki o landaji londa kewɗi ɗi joɗinoma ɓe joɗinoma batu mabɓe ɓe mbaɗi conférence de presse noon ko fati e gonka leydi ndi e oɗo saaha joni kamɓe kala noon eɓe kawri eɓe jaadi kay ɓe beltanaki laamu ngu haydara e oɗo saaha joni ko laamu ngu saali noddude jonde witede dialogue politique noon noddude kaldigal wonande dendagal landaji ɗi kala dewrugol kala ɓe mbawa joddade yewtidde ko fati e gonka leydi ndi ko ɗum laamu ngu saali ɓe kolliri noon kamɓe foof eɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi eko laamu ngu saali ɗum ardiɓe landaji noon ko wayno landa tawassul e landa witeka APP wondude landa witeka CVE e CVEVR wondude ardiɓe landa almustakbal e ardiɓe landa RAC e ardiɓe parti pour la défense de l'environnement ɓeɗo kala tawtorama conférence de presse ɓe kolliri noon kadi kamɓe kala ɓe kolliri mette mabɓe ko laamu ngu saali kay ko fate oɗon dialogue politique hewɓe noon kolliri e oɗo saaha joni caɗele leydi Mauritanie jogui e oɗo saaha joni e caɗele ɗe laamu Mohamed Wul Abdel Aziz nde tawi won adduno leydi ndi caɗele ɗe ko gotum ko ɗen caɗele tan jokki ha e oɗo saaha joni e nder leydi he so tawi noon ko Meshoud Wul Abdul Khayri gaddiɗo landa witeka APP on haɗani ɗon on holliri nde ƴetti konngol holliri kay wonde laamu Mohamed
Cheikh la Ghazouani kañum ɓuri bonde kay ha e laamu oɗon biyeteɗo Abdoulaye Mohamed Awol Abdoul Aziz o haaɗan ɗon tan holliri kay so tawi kay oɗon andi natti wawde ardade leydi ndi walla ala tani ardade leydi ndi foti ko woppidde laamu wona konngudam noon ko konngude Masouda Wula Bula Hayri kamɓe kala noon lundiyankoɓe kala ko wayno kan Hamidou Baba Dia Alassane wondude Samba Thiam e woɗɓe kamɓe kala nde ɓe ƴetti konngudi kamɓe kala ɓe kolliri e oɗo saaha joni caɗele leydi ndi gondi to banggue dawrugol to banggue faggudu kala ala ko wawi ittude caɗele ɗe e oɗo saaha joni so wona kay ko wiyete jonde dialogue politique ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jamma altine beddoɗo o dadiɓe halfinaɓe nden ka ekkisal falde 3 ans ɓe teɓima fedde bandiji taw ko bandiji jeeɗiɗi dartoɗnoɓe noon wadde ko wiyete barricage woni guyka taw ko guyka armé woni joguitade labɓe e pétalaji kala sahane mbaɗa janguji mumen hollirama noon ko policier ji ɓe brigade de recherche gollotoɓe to commissariat mo tekan ko kañumen teɓime ɓe tawama noon gueɗe kewɗe taw ko gueɗe ɓe gujju noon tawama e juuɗe mabɓe ɓoyata noon police o holliri ɓoyata ɓennaɓe yesso parquet ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar seno wimata leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal Louga naɓe ha tengti noon e famille Abbas Sall mo Louga ene tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna khalifa galle o hono biyetenoɗo Serigne Mansour Sall noon o yalti aduna ko jamma hanki sappo e jeegom lewru juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goto Dakar lamorgo leydi Sénégal ko talata hannde o noon o wirnoyte to Louga jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e gardugol e fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Abou Diallo en donima dendagal famille salsalɓe kala ɓe Louga en donima ummal islam kala eɗen mbiya yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen producteur wondude e scénariste série biyeteɗo Cirque Noir e yimɓe sappo woɗɓe joannoɓe e oɗon filmé e oɗon série kamɓe kala ɓe teɓama e oɗo saaha joni ɓe mbiyama teɓa eɓe tawi juuɗe police e mbadi garde à vue ko alarba janggo o noon foti ɓe poti ɓenninede yesso parquet woni yesso procureur police o noon ɓe hinde division spéciale de la super sécurité e gardogol commissaire Ali Kandé ko kañumen teeɓiɓe ɓe nangga noon ko balɗe jeegom caggal kayde catal bitegal caggal kayde catal portinoɓe plainte caggal catal nde portinoɓe plainte waɗno e mabɓe tawa kadi ko fedde witede Jamra e yaadiɓe mum ko wayno comité de défense des valeurs morales et ONG goɗɗo biteɗo Daral Qur'an walla Ihsan ko kañumen portinoɓe plainte de ɓe porta plainte noon police waɗiɓe convoqué ko tato e mabɓe tan kemno fattan wawde notitade oɗon plainte ɓen tato noon caggal kayde police o andi heddiɓe ɓe kala ko dartuɓe koye mumen ene cuuɗi ne donki yitede ko ɗon tigui police o ƴetti stratégie keso woni peeje kese ɗen peeje noon ko hollirde kay wonde haaldi e ɓen portudeɓe plainte ko jaaɓi tigui ɗe itte plainte mumen kono la budde ɓe mbawa joddade kamɓe kala ɓe mbadda kaldigal hakkude mabɓe ɓen tato naggaɓe noon jaaɓi ɗum caggal ɗum police o woppitiɓe kamɓe tati kala nde ɓe mbawata ƴeewoyde heddiɓe ɓe kala ɓe mbawa arde ɓe joddo e ɓeɗon portuɓe plainte nde ɓe mbawa wadde kaldigal hakkude mabɓe nde ɓe jaaɓi nden feere noon ɓe mbawi yiiloyade ɓe goppita ɓe jiiloyi sappo jeenayo heddiɓe de kamɓe kala tengti ɓe gari tigui haaɓe jetti ko ɗon ɓe mbiya teɓa kamɓe kala e oɗo saaha joni eɓe tawe tigui e juuɗe dadiɓe mbadi garde à vue mbiɗen ko ñalawma jangoɓe ɓe nitte to yesso parquet ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen résultat ji baccalauréat hitande hikka nde e nder leydi Sénégal yalti ha laaɓi ko temedere capanɗe nayyi e jeeɗiɗi ujunere ene fawi temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e joyon neɗɗo woni 147 957 neɗɗo ko ɗum wonno kawguel candidat ji waɗnoɓe kawguel baccalauréat hitande hikka e nder jokkude leydi Sénégal kala e nder ɓen noon hen capanɗe jeegom ujunere ene fawi capanɗe jeegom e tato neɗɗo keewi baccalauréat mumen so ɗeɓetama to banggue pourcentage e nder ɓen waɗɓe kawguel ko 44,65% heeɓi kawguel nguel hollirama noon ko hitande rawane nde ko nden tigui ɓurno hewde hebɓe baccalauréat hitande hikka nde noon ɓe mbaɗi baisse kene qime ha 3,75
75% sabu ɓe kolori hitande rawane nde ko capanɗe jeeɗiɗi ɗiɗi ujunere ene fawi temedde ɗiɗi capanɗe jeenayi e joyo neɗɗo kemno kawguela baccalauréat woni tigui 48,4% ko hitande rawane nde e nder ɓeɗo noon capanɗe jeegom e jeegom ujunere ene fawi capanɗe jeegom e tato neɗɗo wadɓe keɓɓe kawguela baccalauréat hitande hikka nde hen ujunnaje joyyi e temedde jeetati e sappo e tato neɗɗo keeɓi ko mention e nder ɓen noon hen capanɗe jeenayi e naayo keeɓi ko mention très bien e nder ɓen heɓɓe mention très bien noon hollirama tigui ko waɗannoɓe ɗiɗo série woni série scientifique o kañumen ɓuuri hewde hen saabu e nder ɓen capanɗe jeenayi e naayo hen capantato e naayo ko SD rewi hen ko waɗannoɓe S1 ɓen ko sappo e jeeɗiɗo keeɓi mention très bien wonde wadduɓe waɗannoɓe kadi baccalauréat kawguel baccalauréat taw ko araba ɓen keeɓi 30 keeɓi capantato neɗɗo keɓɗo mention très bien waɗannoɓe série littéraire ko ɓen ɓuuri hewde e waɗannoɓe kawguel ngel saabu ɓen ko 80% kono noon ko ɓen ɓuuri famdude ko heeɓi mention très bien saabu ɓen ko sappo e tato neɗɗo tan keeɓi guel ɗon kawguel tigui ko witte mention très bien ɓe kolori kadi kamɓe kolori kadi hikka hitande hikka de temedere e yimɓe jeetato taw ko waɗannoɓe kawguel ngel mbiyama teɓ nanguira noon kene triche o woni ene gujja taw kadi ko ɓuuri hewde mabɓe kutorto ko téléphone aji men portable ete ene gandi wonde hitande hikka nde koko wiya téléphone portable ko interdit nanno ɗum e dendagal école aji e centre uji to guel ɗon kawguel waɗete kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen régisseur makko woni maison d'arrêt central mo Mbouro woni gardiɗo kaso mawɗo mo Mbouro calinoɗo jabde ballal ummorade e maire Malicounda hono directeur général Koudom hono biteɗo Maguette Sène o jabtori noon kisen ballal ngal o jaaɓi ɗum Mame Saliou Diallo noon jabtori ballal ngal ko matelaji wondude acide wondude eau de javel wondude e cabune e biskitaji kewɗi no fewi addannoma kanko Mame Saliou Diallo noon Mame Saliou Fall noon addannoma salade ngal ɗon ballal kay holori ko caggal ko ballal ngal koko waɗano médiatisé woni tigui haalede e radio ji e téléji ha e ko wiyete réseaux sociaux ji kala taw kadi koye annama do woni sadaga o holori noon so tawi neɗɗo ne yiiɗi wadde sadaga foti ko wadde suturu caggal nde ɓe mbawi joddade noon kanko e ɓeɗo noon addunoɓe ballal ngal woni maire Malicounda ɓe mbaɗi kaldigal hakkude mabɓe pamodiral haɓama hakkude mabɓe kanko maire o noon o holori tigui wonde addaniɓe wadde médiatisé ngal ɗon ballal ko beele kay on haalisa codaɗo ballal ngal ummi koye mairie Malicounda ummi caggal nde ummi mairie noon la budde kay dendagal mairie ndi kala anda halis mumen to rewi anda halis o ko sooda anda kadi wonde matériel o wonde ballal ngal yettima to foti yettade ko ɗum addaniɓe wadde médiatisé wona ƴewde hen inde wona haydara ko yidde laɓɓinde ɗum haalaɓam ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗɗo kalfinaɗo ko fate Cellal aadi kañum e gollidiɓe mum e ko waɗi noɓe kewi wadde kala subaka so huttinirde ɓesgu leydi ndi andin ɗumen to mboroso coronavirus o yarata ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas e cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde jeenayi capanɗe jeeɗiɗo e jeenayi neɗɗo kolkisa e nder holkiso he noon hen temedere capanɗe naayi e jeetato tawame jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus soɗo wiyatama banggue pourcentage ene holliri tigui e nder temedere kala hen 7,48% ko fiɗaɓe e nder ɓen nogas e jeegom ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o temedere nogas ɗiɗo heddiɓe kala ko cas communautaire e nder ɓe cellaɗo ɓe temedde joyyi e sappo e tato kepti cellal men hano hannirta ni paati galleji men capanɗe joyo e jeeɗiɗon tampisannema ballite to banggue fofago tawi to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann sappo e goho neɗɗo ɗum woni ko hawrela diala leydi Sénégal ene yaara e oɗo saaha joni capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere e yimɓe ɗiɗo fiɗaɓe corona e nder ɓen noon capanɗe joyyi e nayyi ujunere temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗo keptino cellal mumen temedere e capanɗe ujunere temedde jeegom e nogas e joyo ɗum woni ko hawrela diala ñalawma hannde o kadi ko heddi e juuɗe safroɓe nder leydi he kala ko sappo e nayyi ujunere temedde joyyi e yimɓe jeegomo so tawi noon ko fuɗɗiɓe ƴettude ñakku mumen e nder jokli leydi he kala koɓe million e temedere sappo jeetato neɗɗo ene fawi capanɗe jeetato e jeegomo ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar so numima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen ñande aljuma sappo e tati lewru juko gonɗen ɗum e dow miijo e feere wiyeteɓe catal biyetegal l'AFP woni agence française de la presse malienne e gardegol e gollodirde e pelle jaydiyankoɓe kewɗe tawateɗe nder leydi Mali ɓe juɓɓinino to wiyete maison de la presse cérémonie patamle miijo tawa on cérémonie noon ko wadde hommage
Santé wonande kay bandiraɓe mabɓe ɗiɗo rewɓe yaltuɓe aduna taw ko jandiyankoɓe yaltuɓe aduna ko ɓoyani cérémonie o noon ko waɗande ɓe silki alqurana waddande ɓe neldude ɓe duwawuji kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala so tawi ko bandiraɓe ɗiɗo yaltuɓe aduna ɓe noon hen goto wiyeteno ko Togola Awa Semega goɗɗo ne wiyeteno Aissata Diarra Togola Awa yalti aduna koye saaha kay e ngatiwere mum woni e saaha o jibinirgol ko hen wasi fittadu makko ko kanko noon tafno jayde en ligne witende jayde en ligne witende kuna funi ko kanko kadi ko kanko omo jeeya kadi e mawɓe ardiɓe association des professionnels de la presse en ligne mo leydi Mali so tawi ko Aissata bietnoɗo Aissata Diawara o noon kanko wonno directrice publication jayde witende l'action ko kanko kadi wonno animatrice radio biteɗo Bamanka o wasi fitta on noon wasi fittade mum koye accident car transport mo hinde air ñonon bannoɗo accident taw kadi ko panoɗo to Ségou jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e gardugol Sar Abdoulaye Sarr e noldi duwawuji men faade dendagal presse leydi Mali kala eɗen mbiya yo Allah yomoɓe yafoɓe harnam aljanna kamɓe mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to mene kan oto dadiɓe ɓe hinde fama woni forces armées malienne e saaha gonno e opération mumen opération moɓe mbiyata Maliko ɓe jabbi pitolo bombo e saaha kay ɓe pano to aéroport mo Menaka ɗum noon ko ñande alerte sappo e joyyi lewru juko gonɗen ndu sanga 14h30 militaire uji tati mbasi hen pittali men waɗi kadi barmuɓe hewɓe no fewi kamɓe barmuɓe kala ko ɗon e ɗon ɓe ƴettaɓe nawata poste mo poste dadiɓe witeɓe ta Kuba ko adi koy ko munissement ene ɗon hélicoptère mum araniɓe ɗon kamɓe foof ɓe nawa to hôpital mo Gawo te kamɓe kala ɓe nawa to hôpital mo Gawo taw ko hélicoptère munissement woni tigui lafaji mbulaji tawate nder leydi Mali kañumen garani ɗon gañiɓe kala nawi ɗumen to hôpital mo Gawo ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar Karima Keita ko ɓi Ibrahima Boubacar Keita ko gonnoɗo hoorejo leydi ndi kanko Karima Keita kadi ko kanko wonno président de la commission de défense de l'Assemblée nationale mo leydi Mali kanko Karima Keita noon oɗo saaha kala ko moltoyiɗo kay e nder leydi Côte d'Ivoire to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire guila kay laamu Ibrahima Boubacar Keita guila laamu Bamba ko dirguita ko moftonoɗo to leydi Côte d'Ivoire ko baɗanoɗo noon mandat d'arrêt international taw kadi o tuuma ko juuɗe makko moddude ko fati e majjugol melo oɗon jaydiyanke biyeteɗo Birama Touré noon baɗaɗo ko wiyete porté disparu e oɗo saaha kala guila kay e laamu Bamba kom kanko noon caggal nde waɗa mandat d'arrêt international ha hewɓe taw ko hujjikinto makko namdinoma tigui nde waɗata feere kala wasde artude e nder leydi hen kanko noon Karim Keita caggal kay teskademo leydi Côte d'Ivoire ene ɓattodiri no fewi e leydi Mali saabu kamɓe mbaddi keerol o ronki tigui wawde hoolade heddade nder leydi he saabu hayso ɗanima ko guitel gotel o ɗanotto ɗum saabi noon teskama e oɗo saaha joni o ƴetti lana makko ndiwoka o yaaɓini to Émirats Arabes Unis ha joni ko leydi Côte d'Ivoire leydi Mali keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinade ko fate Cellal ade ɓayini communiqué mum tongode 232 ko fate brosse corona o holliri noon ko ujunere 160 e jeenan neɗɗo kolkiso noon e nder holkiso he noon hen ɗiɗo kawrella diala hen ɗiɗo e nder holkiso he noon hen ɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe coronavirus ɗaccon haqqi nder e cellano ɓe nayo kepti cellal mumen ha no hannirta ni hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittade mum leydi Mali ne yaara e oɗo saaha joni sappo e ujunere e 160 e jeeɗiɗo neɗɗo winditiɓe doggol corona hen sappo e ujunere yiɓe nogas keptino cellal mumen 1.5 neɗɗo ɗum woni ko hawrilla dialla ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeena ha to Bamako ɗeɗo balle e sakket noon teskama tigui Bamako heeɓi toɓoji kewɗi ndiyam no fewi ɗum saabima noon yoga e nokkuji mbaɗi keeɓi ko wiyete yolayru hono ministre de la sécurité et de la protection civile hono colonel major Daouda Ali Mohamedine wondude waɗi visite muɗum e yoga e leeɗe Bamako taw kadi koye leeɗe ɓurɗe hebde yolayru e ɗo saaha joni o yahani goto noon omo yaade directeur général de la protection civile hono colonel de brigade Boukari Kodjo e délégation timmuɗo waɗɓe ɓe jettima noon nokkuji délégation noon ɓe mbawi yettade noga e nokkuji ko wayno pont biteɗo Woya
woya wakka yango to wondude ɓe jeeyi ha to wiyete Sabina Koro ɓe jaɓini kadi Lafiya Bugu Dani ɓe jeeyi ɓe payi ha to wiyete Taliko ha to Taliko ha to wiyete Sangare Bugu kala ɓe mbawi yettade ɗin nokkuji ƴewde kay e oɗo saaha joni bonande nde no fotiri kanko ministre o noon holiri mette makko no fewi wonande kay ɓena hokkoɓe kayitaji taw kayitaji permis d'occupation woni kayitaji galleji boowen to koɗanɗe ɗe taw ko nokkuji to ndiyam rewata walla nokku to ndiyam heewi tuddinde ɗum woni tigui wiyete zone inondable o holliri hen mette makko no fewi o yetti noon o mani ɓeɗon koninkoɓe faabo woni protection civile e darde fayidinde daari kaye kala saaha fabade yimɓe wonɓe yolede walla wonduɓe caɗele e kala saaha ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Niger paɗen altine hanki o 16 lewru juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas go sagataɓe joguitiɓe ha teddi jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe arɓe dow motoji men mbaɗi janguji men e ngoɗo wuuro witego Daroy Dayi ne tawi nder région mo Tilaberi ɓe mbari fodde 50 e jeeɗiɗo neɗɗo tawa fof ko jabureɓe e nder ɓen waraɓe hen nayo ko rewɓe 13 ko kurkaji tokosi woni cukalon tokson ko witele mineur ha joni koto leydi Niger keddoɗen caggal nde toɓoji kewɗi ndiyam camnoto noon e yoga e région ngaji ko wayno région biteɗo Zander ha to wiyete Maradi kala waɗi no yo alarum caggal ɗum noon e oɗo saaha joni lomti toon ko rafiji choléra noon caggaruji caggal toɓoji so tawi kay waɗi yolayru e oɗo saaha joni noon yimɓe hewɓe nan leeɗi wona selluɓe taw ko wonduɓe oɗo rafi biteɗo choléra koto leydi Cameroun paɗena to seɓɓeta taw ko rewɓajo funnague leydi Cameroun teskama tigui oɗo saaha kala ko kareli musni woni toon taw ko kareli leñamago ɗina kareli noon sabinoma ha 1 neɗɗo wasino hen fittade mum 49 woɓɓe mbarminoma hen teskama noon fodde ujunnaje yimɓe tawateɓe nder nden fande dogui galleji mumen ha laaɓi oɗo saaha joni laatoyima doga moltoyo en e nder leydi Tchad hono no holliri kay halfinaɓe ngal ɗo catala bitegal ha seeha musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi Tchad ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji men ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ɗo ko muñumen sehil men Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.